ɗo mayo Thiempeng bange gulmolo Ngabu ene jaggaɗo ene saki tugude hanki faade hande gure saraji ɗi fof nan ɗo henne gila bow ha cali ha woɗa bere ha dolol humandire dolol suure garli rewo e worɓe Thiempeng ɗo ha Matam gure ɗe fof nan ɗo henne kadi laamu ngu tini ɗum tugude gouverneur faade less kamɓe fof ɓe tini ɗum sapeur pompier hanki ɗo ñalli gendarmerie e ASP ji hanki ɗo ñalli waɗama hen ha tampa kono noon ronkanama ɓe yeehi ha 18 heures hankadi gouverneur telfini wi ɗum noon ɓaade heeɓi ɗo ene yimɓe koɗa ha janggo subaka e subaka he kadi sapeur pompier ari ɗo eaux et forêt ari ɗo henne kono kadi no wano hankini ko noon tan yimɓe donkani ɗum solution joni noon feere nde koɓe duttima Matam ƴewude beele haɓe gadda guiri beele haɓe gadda chaine mawɗo ɓutto beele ne wawa weddede tourna Ngabu ngu ɓe ƴeewa fodde ɗum yalta boowal ƴeewe nde ɗon feere sene marché assalamu aleykum ande kala digal o wimo kap tayi to Ngabu ngu wonno kala ɓaɗimo ƴeew kala ko ɓaɗimo ɗo hande Musa wodon aga Musa Umar kotindo wana abdo nana kan o saydo ne se o onani ah, inande mi bakke